passe 82 et 83 ka tafsir al-Qur'ana de sura 4. wal muhsanatu e be do shangibe bi mana sonnabe jombabe minan nisa'i morde ka sonnabe illa ma malakat aymanukum sionara ko ben be jeyti don kanyame modon be do o do kadi ko jeado e harmudo mo jomboton kitaballahi dun do ko farilla allani alaykum e do modon o hillalakum dagina nama on non ma wara adalikum kala wontirdo e baawo be do modon be kontabe do kala wontirdo baawo ton no dagani on de jomboton mo dagina nama on antabta hunde da pattude dabbirtom mo de yamirtom mo be mo walikum jawle modon den muhsinina harakon laabobe harako be sangibe ko be renibe o gayra musafina rawnabe jindobe famastamta'tum kala ko dakimiti don bihi e mudum min hunay morde mabbe faatu na jonnitebe ujura na tengeji mabbe din faridatan jonnutugol sonnajon tenge makkon ko farilla deke tun on yidi mbaldi wala junaha alaykum haray bakat fawaki on fima taradaitum kala ko welondirdon onon e sonnabe bihi e mudum min badil farida immorde baawo wadegol tenge on inna allaha no alla kana walatika aliman ko andudo hakiman ko nyenyudo e nyawre makko nden wa man lam yastati kala mo hebali fere minkum e modon tawlan yaajende newende an yenki hande o yombata al muhsanati rewbe reni be sangi be laabu ben al mu'minati gomdi be ben fa mimma malakat aymanukum awagasi yo yaw o yomba horbe modon ben awa bay ben don pirimum on satta min fatayatikum immorde jiwbe modon al mu'minati har ko gomdimbe ben non fi ko horbe hare ko julbe gomdimbe mabbe ben darata wallahu ko Allah no a'lamu buri andude bi imanikum gomdinal mongal baadukum yoga e modon min baadin ko immorde yoga fanki ho hunna ben horbe modon jiwbe gomdimbe yahe jombombe resombe bi idini ahlihinna edunga e yimbe mabbe ben du woni fulbe mabbe ben wa atuhunna jonni tombe ujurahunna tengeji mabbe bil ma'rufin mu'jiri muhsanatin haranon ko be reni be de wayra musafihatin harawnabe jindobe wada zina wala muttakhidati akhdani harawnabe jogitotobe jatigi fa idha husinna sibe sangike ko du woni sibe jombama be woni e dewgal kambe horbe ben fa in atayna sibe addi sibe wadi bi fahishatin jina bawti ka be jomba don haray kambe be rajimetaake fa alayhinna hina faybe nisfu fekkere ma ala al muhsanati konko fawirewbe sangibe ben karimbe min al adabi morde lette don andi non o debbo jombado dimoda so wadi zina ko warete jonnon de tawno fekkere mayde ala a koy be piyele goy sawru temedere dalika dum do ko yananayo jombu o do liman khashiya ko nande on huludo al anata o nyagol yana e rewbe go min ko me modon wa antasbiru ko de munnyoto don accon don jombugol horbe ben ha hebo moyen jombo rimbe ben khairu lakum buri on moƴƴande wallahu allah ghafurun ko yafotodo rahimun ko yurmetedo on acce hakke de kono windori non kono min jangirde kono min firirde haystay woni hawra e wobbe go haystay walorana wobbe go ni kono haray ko yon faamu ko windi ko min jangude mi fira mi duita mi beeda yuridu allah hino faala li yubayyana lakum de banginan tan peji din hala ba pos wa yahdiyakum wa fawna on sunan alladhina ila yuben min qablikum aditinobe on wa yatuba alaykum ajabana on tubu on wallahu allah alimun ko andudo hakimun ko nyenyudo e nyaawre makko nden wallahu allah yuridu hima faala an yatuba alaykum de o jabanta on tubu boye wa yuridu alladhina hina faala ben yattabi'una ash-shahawati won be jokkude shahawji aduna antamilu de o nyoto don mailan o nyande aziman mawnunde yuridu allah hina faala an yukhaffifa ankum de o foygintin taw kala dolle bakkatu ko mardon e kala lette ko mardon wa khuliqal insanu sabu neddon tagama da'ifan ko lowdo ya ayyuhalladhina amanu kono yugomnimbe la taqulu wa tanyamu amwalakum jawle mon dem bainakum hakkunde mon bil batili sabu mere illa an takuna sona lato tijaratan harako julan ka ko antaradin gayi welondiral minkum imorde modon ono yeeyindirbe ben e kadi wala taqtulu anfusakum wa tan war horemo kala ko anduda sa nyami ma sa wadi wana sabu wonki maki accudum inna allah andena allah kana wala bikum e modon rahiman ko yurmetedum wa man yaf'al dhalika kala hududum udwanan ka jaggutugol wa zulman e katonya fasawfa nuslihi araymen sunnira munaran yite wa kana dhalika dullatka ala allah kala yasiran ko ne wani dum
eno tajitani bo sayi on wodditike musibbe julbe kaba'ira ko buri mawnude matun hawna anhu ko na don kon hadede mudum bakkatuji burdi jandude ko na don hadede kon so wakkilitike on wodditike haysko din don bete Allah dale bay ko joma yurmende do kaffirankum min hobbitay men ittay modon sayiatikum bakkatuji mun to soki din wonu dukhilkum min nadam mudkhalan nadan de kariman teddunde don kal janna kono sewni hay jani din accali haray ko honno haray hinu metti fi wala tatamannaw wata on yelo ma faddala Allah konko Allahu burniri bi e mudum ba'dakum yoga mu ala ba'din e do yoga lirrijal nodani worbe ben nasibun gebal min maktasabu immorde ko be faggiti kon walin nisa'i nodani sonna ben kadi nasibun gebal min maktasabuna immorde ko be faggiti kon wasallallahu tore Allah min fadli immorde ural makkongal Allah min Abdullah kalami torkema okkoran den nangal bural jimadi bural maka jawdi bural maka gandal bural maka laamu bural maka cellal bural maka yahu okkoran fakmi durriya on e be do julbe won be lanjentade inna Allah andeno Allah kana walatika bi kulli shay'in kala hunde aliman ko andudo wali kullin wonande kala ja'alna me wadani dum waliya heftube fi makko si o maayi kono ronamo makko no yobana mo nyamale makko den mimma taraka immorde konko acci alwalidani jibimbe ben dido wala aqrabuna musibbe battondira ben walladina benno agadat aymanukum be fi ududon wondoje modon den e mudum wonde sibe maayi si o maayi be ronay on faatum yonnebe nasibam gebe mabbe den kono non o aya do kadi ko montado inna Allah andena Allah kana o latike ala kulli shay'in do kala onde shahidan ko siditido wi den o tafsir do e yanyata ko fi wonbe kitade ben kala ko goddo faala landitade mudum